nani lawol topolomi babam hol yon babam nani aramuni lawol mam ko fuuta wulande la wona ko jibinama koye joni ah fuuta hikka nene 67 degré mam 67 degré Min wima. kalmo mbi mboɗo yinma a darata kam min o Wala, min joni ko mbimadi armi rasma an no ndesirta kam min ko mbimadi ane babam yummi jiidi yumma e babam gasi noon no ndesirta a joni no mbaɗa em ni heddiɓe hono mbayam bébé Aïssa dannima an mami tongue an min aɗa wawi kam tongu wallahi mbiɗa wawi wona goonga billahi mami tongue mi tonguma mi habba juude ma mi habba koyɗe ma mi borma ha laaɓa mi sooda tondel mo capanɗe tati mi hubba ɗum billahi wallahi mo resade kam wala hola jinguere wona larafani an mi resi ɗum noon kono hande o saaha mi wondani hen aɗa faama tan ndeysan ayne kadi mi ala joom galle e baba yasi mbaɗɗa tampere jam tan jam tan mawɗum ni ino fuutanko mbaɗi wondimani fuuran koye mbaɗi i baba ala neɗɗo yawno haaju muɗum mi arani gérement ou bien mi wima a mbaɗen gération taw mi haalanima haala dewgal kono so a yi mboɗo haalanma haala dewgal mboɗo andi koye lewru promotion yimɓe goni an ne garami nde mi noddanima ne garami nde mi wiyanima mbara mi ara ne garami nde mi tintinanima mi waɗanima message mi waɗanima vocal mi waɗanima facebook yegono yiɗi kam komi julɗo ko julɗo gila bamma yeehi booyi so ari so addi goro min e makko hakkunde amen allah waɗa ɗum nene nani ko kalɗa o kono ɗum mi yaadani hen an kay ko ɗum wonɗa ɗo wat ala hoto haal andude an yero nani gorko ma nani heewi gueɗe bolle haama eɗo golle babum jooɗi o ñoƴi o te to funere ma woni hol yaɓɓiɗo to funere ma woni hol yaɓɓiɗo ay min yabbi min sooɗi mbiya wara yabbi min yabbi min sooɗi to funere ma woni a wona dimo nde ñagotoɗa kam ala ka waɗani ala teddugal ngal addani tottoɗa babam ala ko moƴƴi ka waɗani walla ka haalani an hoolima an gar neddel bolle puyɗe an yero son fima a samarde fi barki rasola son yero ko ɗum a jinmi sama ko ɗum jinmi ɗum jiɗɗa ɗum jiɗɗa jinmi kam piya kam ɗum woni piggal ma ɗum woni pigala a aɗa samani aɗa fewi lemomi rebem a samani a suwa an a ɗum woni suwa piggal ma an a suwa mbimami ɗum deena an ñakkama ni bébé Aïssé armi wari bamma bébé Aïssé piɗa ɗum o waɗi kanko sa waɗi kam ɗum mi fima ha leloɗa hanko wonma namdomo hanko wonma ya namdomo tawi o wima ko merde wima merde yo fa so tawi o wima ko harba hiya endo sin mi wima endo sin assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama on beltanama on wiyama bisimilla moon oɗon jarlo oɗon jaafo o ko Yoro Sow séri kokko bébé Aïcha bébé Aïcha eyyi dabbo mo rabidani hakkille o eyyi dabbo cafɗo sukara o lamdam e jumri wawaw komin ko madamam ko madame ma eyyi min garno ɗo ene pour haalande moon information eyyi eyyi information o noon halpulareɓe no mbiya wuuri kono rufani wuuri kono rufani woni holdum tous les années guila 2018 oɗon keɓatno Korka Yoro et bébé Aïcha voilà les premières années c'était dans les 2018 les deuxième années c'était dans les 2019 les troisième années c'était dans les 2022 bon les quatrième années c'était dans les 2026 machallah voilà min gari ko haalande moon programme Korka Yoro e bébé Aïcha mo ganduɗa ma won keɓdum tous les jours e nder Korka ka à partir de 16h so sa juuli tisbar tan wat escorté dans les full TV paɗa Korka Yoro e bébé Aïcha wallahi no avec full TV inchallah minen foof wini min ɗo rien que pour onon beltoɗon jalon full TV noon ko full TV mon mais wona full TV amen sinno ko sago noon gonɗo nder oto hay wi neɗɗo luɓam téléphone ma naata full TV mbaɗanamo abonné mbawon yebde kala ko yero nahnata e nder full TV taw hoɗon jooɗi mbaɗon partagé mba on like wa on foof
eyyi min paɗe amen inchallah. c'est vrai programme sur programme par ce que Full TV yiɗi ko weltinde moon Full TV yiɗi ko dusde moon dans la lewru korka avec holdum du little à l'agréable little à l'agréable min katta ɗon parce que y a beaucoup de surprises et korko yoro e bébé Aïcha hikka donc nak mbaɗe abonné pour mbason wadde tardation bandano so mawon kebdum hande ou bien jango les premières heures mawon keb bandanos mon korko yoro e bébé Aïcha ko heddi ko beaucoup de la surprise nani hen mawon yi hen comme no wewdon yide tan Ceerno Modi et aussi kadi beaucoup de surprises parce que hikka mawon dañ koye kesi ɗi ganduɗa nani e korko yoro e bébé Aïcha programme goɗɗo o ko korko yoro e buubel wona korko yoro e buubel ko nawligu yoro e buubel noon dogoto ko à partir de 11h ou bien à partir de 10h et Full TV du lundi au vendredi samedi dimanche bokkani hen kono yoro e buubel séri ko addi ɗo haala buubel Full TV naaɓe gonmi haala mbimi mi anda buubel mi anda buubal ko addi ɗum ɗo e wona jaɓi ko mbinoman go on nobanima najjini kam o yiɗama anani o ko an jaggimo ay jagganima way o jagganima way hikka kam andu mi rokkatama haydara merci wona nden mi garannomi ko goto ngol ɗo lawol mi addi secours eyyi hikka jogorda o mayde noon hikka noon secours hol secours holkonde secours ma secours hik merci Même- merci papa Ali haala ke ko ala secours am neni o ko o mawɗo ko watta ɗo o ko mawɗo kala memɗo mo mi helamo taƴa ɗon to mbawi haade he haala Eh. kewkaɓe waɗum he yero o ko faran noddirde No. Fouta faran Fouta ne hikka netta ni tan direct tan he raram mi anda buubel mi anda buubal jinmi ko régla wona anani ɗum ko 11h dogora korko nawligu yoro e buubel ko 11h dogora e Full haala TV nawligu kan mami e ɗemgal magal wala ana nanata kadi mboɗa haala nodda kadi yimɓe wuuro moon fof are galle moon min a noddani pamma kono wuuro moon fof nodduda chef de quartier o hay arat ittuni paaboɗo yakam